njetti Allah CDD o gasi te njetti Allah service aji gonde département he fof ngari e inde préfet en god fof papa ma convocation noti ma convocation etti do kadi engagement ferme wonde insha Allah taala ko comité organisation gamu o yidi ko e inde président o Thierno Saïdou e inde khalifa o Thierno Mohamed Yahya mabbe baddu den nyaago Allah tan yo Allah hokkube timminde ko be biino ko e hokka en kadi tawede nyalawmo kala na ina yodira modde feewa wayi non yimbe be notima e kewal laamu ngu notima mejaaji di notima serembe be notima imamuji di notima goto fo haali ko yidi ko heddi ko Allah woni gaynoo eden nyaago Allah yo gaynan en dum e dow jam gaynan en dum e timmal eden nyaago tan yimbe aroobe be kadi yo ngar e needi ngarda e alhamdulillah rabbil alamin almudagal ngandan ko Allah woni do ko nelada Allah woni do ko chairman sheidi cheikh tidiane woni do ko cheikh alhaji omar woni do on no ben non hadara mabbe ko hadara gandal ko hadara needi ko hatara deejal ko hatara nanandiral ko dum woni ko kewi do chairman Thierno Yahya eden nyaago Allah Allah hokkuma cellal ha su nyalawmo o yonti taw mo jogi hattan e bawal wawde tawede dum ko wona dum ko affaire médecin be directeur général et monsieur du secteur intero be ƴetti do engagement pour yimbe arobe be eden gandi o saha ko dungo gonden pawle no ngodi e be ƴetti be bi mabbe dokkir tema der pavillon tawa ko pavillon ngaji moddi pewnaadi pour yimbe be so ngari goto be mbawa nadde hen fofen mbawa naddude hen kala kono ma won hebbe kam nata hen ko wona dum ko ndi police bangal sécurité o be ƴetti hen engagement insha Allah taala yimbe yo be ngar eden gone holare eden gane garantie état e to bangal douane ummotobe kadi arobe be yo be ngandu kadi ko arata ko aranta ko Thierno aranta ko gammo aranta ko plein en wo arobe be wana pour yimbe be ina naftoro yimbe be kadi yo tinna mbada hen ko rewi lawol mbasa parce que won hen ganduda so wayi wonani wayende lidube jaajabe fu ina mbada hen profito kon dum kadi ndentden dum ganden dum ganden ko Allah notoyden ko nelada Allah notoyden ngaddaren pewal mbaden pewal set Allah hokka en pewal ko wana dum ko lamungu eden mbadabe eden nyaago excellence son excellence monsieur le président de la république Macky Sall nyalawmo o ko nyalawmo makko sabo Thierno Yahya goto fu ina andi rôle mo jouer e leydi ndi pour jam lol mo jouer pour deejal rôle mo jouer pour économie rose mo jouer pour yimbe be ngona ngona needi ngona deejal ngona kawral goto fu majjani gede mudum on non so nyalawmo mudum ari vraiment eden nyaago laamu ngu yo dara hen fodde darnen foti daraade nde sabu Thierno Yahya ko kelifu diine mo ganduɗa ko international wana national tan ko international ɗo Europe Asie Amérique Australie Afrique ala fof mo arata ummata ko awara gammo ɗum noon so on gammo foti ko dimension international yo laamu ngu jaggu hen eɗen ñaago préfet yo haalan ɗum gouverneur yo yettin ɗum ministre de l'intérieur yettin ɗum premier ministre yettin ɗum président de la république eɗen ñaago mo ñalawmo o ko ñalawmo makko teddungal makko e junngo makko e doole makko e haqqille makko fof eɗen jiiɗi o watta ɗum ñalawmo population ina toro ɗum almuɓɓe ina toro ɗum hadara o kadi ina toro ɗum Thierno o haalan ɗum ko minen almuɓɓe kaali ɗum sabu Thierno kala ko Allah waɗanan noon neɗɗo e teddungal waɗani ɗum hokki ɗum ha timmi kono noon ko arata ko ina ɓurti Thierno o doole ɗum noon alay sago laamu jagga hen jaggugol ceekgol aada e alhamdulillah miɗen jakor tan message ma yetto le 3 et le 4 septembre le 3 et le 4 septembre woni ñalawmo insha ngandan insha Allah taala julbe fo ma kawrudo julbe fo ma ndentu hen insha Allah taala o nde hitani hikka woni capanɗe nayyi e jeenayyi édition ko fuɗɗa e laylatul khatmi oɗo ɗum aɗa andi wona hunde famɗude won wonɓe ɗo tawa koɗaki aduna ni ɗum noon eɗen ñaago yo Allah addu jam e leydi he
e inde Thierno Yahya khalifa omo duwo yo Allah addu jam yo Allah addu kawral yo Allah addu deejal yo Allah wat sutru yo Allah wat ndenka bi jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya montana.